Compromessi qui, jàppal kala mi boo yaraano bay mbiɗa jogii goɗɗo compromise min mbaɗi délégué vice président de maison de semblaya mboɗa e représentant ɗo ɗo tabital tubako Portugal mo tawe ɗo haaju meɗen o baɗaɗo ɗo fof ko no wiya ɗo ni min ko Abdoulaye Karim Jamal Balde Allah humaɓi Allah waɗi ko min ndeyonno ni hoorejo tabital pulaako Portugal onon fof e nder tabital pulaako moɓe watta représentant o mbiɗo salmina on mo kala inde muɗum e yettode muɗum mbiɗo weltani on noon o activitade ko mbaɗɗon fof ko activitade o ɓay min koko mi wiire philosophie ko mo kala kono ko duncini si goɗɗo duncini han si Allah jaɓi e mbawa wadde désenvolvement ko ɗum woni philosophie aduna o mo kala ko duncini goɗɗo ari duncini kala goɗɗum e mbawa si Allah jaɓi taƴde ko ɗon woni philosophie tabital pulaako folo ko mi wiira ko organisation si tawi wondema e mbaɗi organisa e mbawat darde ko kimmande organisation hokko woni organisation tawa e mbaɗani pecce hokko woni organisation tawa si tawi wondema darnama hunde han tawa enen mbiyu ko on objectif jaren mbaɗe concrétisa on objectif mbiɗa andi wondema associatif ɗum wona facile kono menen tabital pulaako menen dari liggangol fof sumana ɓeɗiɗo min darni tabital pulaako ɗo ɗo Portugal ɗo ñande sappo e jeetati waɗa cérémonie de investiture publique yimɓeɓe ɓeɗi gandi tawi kala ɓe joguinoma information wondema tabital pulaako Guinée Bissau kala darnama donc weltini men ɓuy ceerno Massamba Kande ko neɗɗo dariɗo ɓuy mo liggi gueɗange projet to Adikna Faya mbiɗa jogui information moɗum mbiɗa ɓoyiko mi yiro meɗen kono mbiɗa andi wondema woni liggoron mo liggorogo mbiɗa andi oɗo liggode inclusif e miƴira am debbo ɓe liggodiron e projet joni si tawi wondema makko woni hoorejo tabital pulaako ko ɓe ɓe liggoda directement min liggoda directement min kala ko haajuji amen intéresse tabital pulaako Portugal woni ro Guinée Bissau makko watta ɗum représentant o donc kala ko woni intéresse tabital pulaako Guinée Bissau gaga Portugal ɗum ɗon ko menen mbatta ɗum représentant kala entidade kala service ko menen officiellement watta représentant tabital pulaako no wayno ni kala ɓay keɓino ruɗiɗon to Belgique mi yiɗiron kala e représentanti tabital pulaako Europe ɗum woni hoorejo tabital pulaako Europe pim makko wonno hoorejo tabital pulaako Belgique ultuma mandat makko o reyi mbo okki goɗɗo woni mo substitue comme hoorejo tabital pulaako Belgique makko nde woni tabital pulaako Europe minen liggoda e tabital pulaako Berlin Allemagne tabital pulaako Espagne kala minen liggoda e tabital pulaako Belgique ko woniran minen jogui information wondema tabital pulaako France kala maɓɓe kala ɓe faala men liggoda minen jogui kala information wondema tabital pulaako Italie faala men liggoda ɗo woni koko woni wondema kala leydi Europe mbeɗe jogui représentation woni kala makko on Mama Samba Kande nomo simin leppira min mbaɗa coordena min ganda koko tal makko o kala ko wonani anival Afrique ɓay dente ɗe Afrique kala ɗe waɗi organisation ɓe Guinée Bissau ɓe jogo représentation automatiquement no tabital pulaako Afrique silano woni ko tabital pulaako Portugal ɓe jogui kala représentation directement tabital pulaako Europe idéya o ko ɗo woni hawrentingol
jibnugol darangol waggol valorisam ko gonɗen ko min kala ɗo gonmi mi andina yimɓe yonde ma miɗo weli miɗo hontori miɗo welti komi woni kala ɗum ala si kala ɗo woni kala foruɗo gonmi to woni to ligge woni ro foru ligge représentation laamu woni réunion je libel de chef de star woni réunion je temude mbasada ɓe gandi ma e piw alama mi jimanta mi taw yimɓe ɓe fi andi komi woni ko ɗum ɗo mi hersi sa ɗum ɗon kala ko noon ɗum ɗon mi faalade e bindarde ɓay ko Allah waɗi en noon si Allah waɗi en fulɓe ɓe mbawata salade wonde ɓe koye fulɓe goɓɓe ɓe ko woni ko en salaki koɓe goni ko kono en mbaɗa valorise ko gonɗen ko ko ɗum waɗi essentiel ko ɗum ɗon ɓe ñaagi fi tabital pulaku darana ɗen ɗemƴal ngal darana ɗen leñol meɗen ngol waggol valorise yimɓe ɓe anda rigui enen darani waggol valorise wona haɓugol e goɓɓe wona ɗaɓɓugol ɗumanti e goɓɓe naw ko darnugol ganden mbaɗen valorise yimɓe ɓe si yiye ɓe ganda sisño ɓeɗo e welana ko woni ko ɓe ɗofti ɗengal maɓɓe ngal ɓe identiɗare maɓɓe o ngal ɓe moppani ɗum onon fof no mbimi on ni mino weltani on ɗo Sekou Oumar Sall gila waɗi kam haaldi kam ko wiiti mi kisa mi ara